Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, eɓe njaha, eɓe ngoyto rewɓe e ko ɓe njiya mumen, haa ɓe kawri e ceerno ina wondi e 300 mbabba. Kanji fof ɗi ndimndi ko defte. Tawi ceerno woni koye artude njannganaagu ne faati wuro mumen. O yiidi jaŋɗeele ɗe fof, haa teeŋti noon e jikkuuji rewɓe. Ndeen o yii ɓe eɓe cuppiti e nde ladde, o naamnii ɓe to ɓe njahata. Gooto heen fof fillanii mo bone keɓtiiɗo ɗum no debbo mum, mo debbo mum holli ɗum. Banndiraaɓe tedduɓe, ceerno ndaari ɓe tan, jali haa tampi, haa laafa muɗum saami, hekkiti, wi: "Haa goram, ƴeew ko majjuɓe, on njii sagataaɓe. Ɓe rewɓe ɗeɓi boomde on. Onon, on nganndaa aduna. Miin hooram, mi yiino ko njiiɗon ko. Ko mi desnooɗo peeje maɓɓe e mbonki maɓɓe, ɗeɓi boomde mi. Subaka fof, eɓe kolla mi najooje kese, mo hakkille waawa miijaade. Haa pellinmi woppude ɓe, tawi mi tampi, won kam haaɓi. Ngoppumi ɓe, njaami janngoyde jikkuuji rewɓe. Jooni kay mi waawi. Mbiɗo fiɓi e ɓerndam, mi wonta resde debbo, so wonaa nde paammi jikkuuji maɓɓe, haa ɗo debbo bettata kam e aduna. On njii ɗiɗo bamɗi, ɓe mbi: "Aha, min njii." O naamni holno ɗi poti. Ni woni ɓe limi bamɗi ɗi. Ɓe mbi ko ɗi 300. O wi kanji fof dey ko defte ɗi ndimndi. Kala heen waalaare ina waɗi 50 deftere. Hay heen wootere jiida e wonde nde. Kanji fof ko jikkuuji rewɓe ɗe kaalata. O wi kanji fof ko jikkuuji rewɓe ɗe kaalata, te hay heen wootere jiida e wonde nde. Kamɓe ne, ɓe naji, kono ɓe njooɗa o ceerno e ganndal mum, haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Ceerno wi: "Ngaree mi rokka on peeje, mi janngin on hay sinno ko binndanɗe ɗiɗi tan, ma ɗum yon on, sabu on paamat rewɓe no feewi." Banndiraaɓe tedduɓe, worɓe ɓe njaɓi haala ceerno, njaadi e mum haa ɓe ngari e wuro, ɓe mballini ɗoon. Ndeen ɓe pooftiima, ceerno noddi ɓe ngam fuɗɗanaade ɓe winndannde adannde e jikkuuji rewɓe. Ɓe ngoni e janngude, ɓe ngoni heen haa ɓe tampi, ɓe leloyi, kamɓe almuɓɓe. Ndeen noon, banndiraaɓe tedduɓe, yimɓe mbaɗatnoo ko so hoɓɓe ngari e galle, joom galle o jaggat cukalel ƴoccungel, hettina ɗum e hoɓɓe ɓe. Ina addana ɓe kala ko ɓe potata ɗaɓɓude e galle he, gila e nelde haa e addude ndiyam e ko nanndi heen. Banndiraaɓe tedduɓe, tawi joom galle o e on ɗon sahaa, kañum jogii ko cukalel dewel tokosel, hettini ngel e hoɓɓe ɓe. Kono noon, kaawis nan ɗoon. Ko ceerno haaldata e almuɓɓe ɓe ko fof, ko haalata e rewɓe ko fof, cukalel ngel ina heɗi. Ngel haawa hono o ceerno baaɗo ni fuuyde, wirata, ina faami jikkuuji rewɓe, holno neɗɗo wirata, ina anndi ko rewɓe fof miijotoo e nder ɓerɗe mumen. Jooɗo kadi ina yenna rewɓe, e ko aldaa e hormaade ina ñiŋa, ko aldaa e ittitinde elle wona debbo jibini ɗum. Cukalel ngel wi, ndeke noon ko o gorko ɓurɗo fuuyde e majjude, kono ma ngel anndin mo, kanko e almuɓɓe makko, wonde ceerno anndaa hay ko hirtinoo hanki, saka jikkuuji rewɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, tawi baamum cukalel ngel ina warannoo ceerno njawdi, ngel leppini bibitooje maggel ƴiiƴam njawdi ndi haa wojji coy, ngel suuɗoyi ɗe. Ndeen, banndiraaɓe tedduɓe, lelnde yonti, yimɓe puɗɗi lambude lelɗe. Ceerno ɓoori comci mum ina lelo, o noddi boombel. O noddi boombel ngel yo ngel ar, loowana mo ndiyam e satalla ko lelori. Banndiraaɓe tedduɓe, ngel ummi, ngel ƴoogi satalla ka haa ka heewi ndiyam, ngel nawi nde suudu ceerno. Ndeen ngel naati suudu ndu tan, ngel fukkoyi dow leeso, e ngel wulla, e ngel woya. Ceerno naamnii mo, "Holko ngonduɗaa? Deƴƴu ɓinngel am." Ɗoon e ɗoon yimɓe toɓi e dow ceerno e boombel. Ɓe ina cikka ko mboddi soppi ngel walla ko nanndi heen. Eɓe naamnoo ngel holko heɓi ngel. Ngel wi, "Ko ceerno yani am." Yimɓe njuurnii, njii cukalel ina wojji coy ƴiiƴam. Baabiraaɓe kocci cabbi, mbii ma mbara ceerno. Banndiraaɓe tedduɓe, baabiraaɓe kocci cabbi, mbii ma mbara oɗo ceerno. O saay saay, wiya ko ceerno, rutto ina yana e cukalel dewel potngel ni famɗude. Yimɓe ɓe, gooto fof ina ƴattoro bannge, moƴƴuɓe ina paloo fitina. Ndeen almuɓɓe ceerno njuurniima, njii ko yana e ceerno mumen ko, kamɓe kam ɓe padaani ni laaɓeede, ko ceerno jogori waɗeede. Ɓe ndogi, ɓe naati e ladde. Ceerno nawa galle laamɗo ina jogori ñaaweede. Laamɗo wi yo ɓe njangto. Baamum cukalel jangti no ceerno jipporino ɗum haa joofi, ma mbiyen haa joofni jangtowol mum. O addi cukalel ngel, o holli laamɗo. Ɗoon tan, banndiraaɓe tedduɓe, laamɗo muga kaawis keewɗo jaggi ɗum, sabu ko yii ko yeddotaako. Laamɗo yecciti e ceernaajo o, o wi mo, "Aan kam, ko aan waɗi ngel cukalel ni?" Ceerno heɓɓiti wi, "E walla wonaa miin." Banndiraaɓe tedduɓe, ceerno yiili hoore, wi, "Alaa, wonaa miin, kono holno laaɓirta?" Ɗoon tan, banndiraaɓe tedduɓe, laamɗo laawi, "Ijam, mbaɗa bone poɗɗo ni mawnude e jeese yimɓe fof, ngara aɗa yedda. Jooni waɗde mbiɗa ko min penat. Jooni noon, tawde a jaɓaani qirraade, min ñaawiima ñaawoore warngo. Tawde ka aawase jamfotooɗo bonɗo." Ceerno haɓɓa haa ɓiici, yimɓe fof ina ndarii ina ndaara. Laamɗo ina jooɗii, ceerno ina jogori wareede. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, haa alaa ko heddii so wonaa warngo ina siine e dow ceerno. Boombel adda, yimɓe fof ina ngulla, ina mbiya, "Ko ngel ɗo boombel keccel ceerno bonni, ko ngel ɗo ceerno bonni," eɓe njoofo ngel. Banndiraaɓe tedduɓe, cukalel ummi darii, wi ene yiɗi haaldude e ceerno ko adii nde warete. Ngel ari haa ɗo Ceerno haɓɓaa ɗo tan, ngel dari e yeeso Ceerno. Ngel wi, "Ceerno, holko mbiɗa? Haa hannde aɗa anndi jikkuuji rewɓe e peeje mumen. Nani, aɗa jogori wareede jooni sababu nde rewɓe. Holko ngannduɗaa? Hol ko ganndal ma nafma hannde? Hol to bamɗi ma defte ngoni? Hol to almuɓɓe ma ngoni?" Ɗon tan cukalel huccite yimɓe. Ngel wi, "Banndiraaɓe, mi funtanno on koy. Ceerno hay huunde o waɗani mi, o memani mi ni." Ko ɗon ngel jangtini yimɓe ɓe ko ngel waddi e Ceerno, e ko ngel nanno Ceerno ina haalana almuɓɓe mum, ina yenna rewɓe e jikkuuji mumen. O wi, "Njinnoomi anndinde mo tan ko kanko e almuɓɓe makko fof, wonde alaa ko ɓe mbaawi, alaa kadi ko ɓe nganndi, saka ɓe njannga jikkuuji rewɓe." Yimɓe fof muga, ndonki anndude ko kaalata. Allah e kaawis. Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni Ceerno, Allah e mum, najje bonde, woppi defte mum e bamɗi mum, dogi abbi almuɓɓe mum. Ɗum waɗi ɓe mbi, Allah anndini Adama huunde fof haa heddi jikkuuji Hawwa e boombi mum e ceemedaali mum. Suka heen e mawɗo heen. O wi, yo yah ma ɓooydigal hollumo heen seeɗa. Ko ɗum waɗi fulɓe mbi, debbo ko kañum hirata hoore mum. Mo ayni debbo jofnata.